Hiro amyo nanga mejungo nje Sida na wakam naba menji peka Arbyaje Lady Gambia Ya kono tigi musibe am yebi yanko be nyamnar TV wala mi andari yanko be nyamnar TV fitane golo jiri en noga senay en tawi holton han on the first wala mbiya nyalane go julde tabaski en tawe do en der jimaran ko kindo woni ko noddi mbodo do programme molanado mole on the first julde tabaski do en der sare mabbe de en gandita en on programme molanado mole hani wada do hani der tabajang cameraman nyamnar TV han mi do to der kala nyabudo kammi no yafi kala mo nyabum no nyaagi mi yafu han mi de ngari holle do do programme babati jimaran ko kindo gila do fuddori ha do haade wonde joy lapol mudum gol bobi rasa mama boy be ngara wadde han golle njode kambe aissatou gambia be ngara do han golle njode andi mi nene babati mem boydi so allah jabi mame kollir programme mo gindo fuddi ha do haade Oh,
Hey!
Hey!
Yeah,
Thank you.
DJ Dam, Scarapari. Bismillah Mada. Habura Namada Mada. Kibiri Amen. Kibiri Wabi Kodo. Sare Amen. Desare Wabi Kodo. Kibiri Wulia. Desare Debi Hauri. Ebati Maji. Teoraji Didarna. Yabe Membe. Yabe Bebi Migoli. Jay. Golle Mabe. Golle Debi Bilabi. Chuck. And get DJ. What's your last time? I'm the Marikan Marikan Mother Bavinara. I'm gonna get you.
Jangan lari TV di dalam 2020 2020
Yonta mido andi do hande den do hana mengal woda ko tululu ko si Allah barke Allah cire kosam barke ataya sukar ah man ga wa uta yaru tigi e jido jori broda be den woni andre bul alaji su aha onati do dor rumbe do o salmina ma bole le mane bo kelle minana le mane bo kelle minana rakata kata kala do ngoni jimaran ko kindo hunta sista ordina do woni ami jawo barane bo kelle to do barane bo kelle to do ay ce kana tigi ambi en dum fada ordina do woni ms darani do fi jimara darani do jimara barane bo kelle to do soto manabe ay ce kana tigi support modum yiyama o wadi ko wi ko dum woni hawri der gol yurdiri ko fada tan non ngano bo ay wiide accumi artira embulogam kono wi hatta don ko ma o yiya tabajang e soto modum di watti en dam tabajang e soto ma di wondi jemma so bo yobbo sabuni wayri minen minen bay wiide soto ma arano do daa watto ko ni men bo jugal ngo kotoji amen pilano don tigi men kawra e mu en non friendly game kono wana o do ni game ba pare jemma kala kalangar bo sedo ko soto ma tabajang jawtindi ni dum ko hunde mawde a men bima alay sendu bura andirede barista asalmina ma dole ko wadi organiser concert mi weltima dum woni sukabe tabajang concert yibe notima hunde wotere mangi kam